waddo concert on forum nodda e kewal e peewal ko heddi ko den duttito bandirabe musibe tedduɓe ha joni ko yewtere men de en garti hen Ousmane Ba ha joni kadi koye wuuro Havre gonɗen ɗo e wuuro Havre gonɗen Normandie Ousmane garten ndema e gaynaka mbaɗandi ɗon aɗa heewa yewtude ɗum aɗa joddade aɗa yewta hande enen ndema men ka e gaynaka men ka ene poti ruttade hen enen ɗanniyankoɓe yen mbattu haqqille sodde tereji fatte ndema ka par ce que ndema ka woni lawol hade men arde gaynaka hande actuellement ɗo hol nafoore Fouta e ndema ɓamtare ndema enen wonɓe gaaɓe walla enen wonɓe toon ɓe walla enen joom leyɗele a jarama nane nder yewtere men mbiɗima Fouta no wawi wontude fawru Sénégal Fouta no wawi wurnude Sénégal ha Sénégal hawra eɗen jewtanani kadno kam wiirema noon koko jiimi caggal leydi ko no jiimi no ɗum woniri ni miɗo kuma exemple tokoso ɗo enne France enen jooɗiɓe ɗo enne ɓe eɗen jiiya kam eɗen gandi ko bureau ji tabaɗi fof sinoaji nane hen jiiye ɗo jaaɗen fof jiyen sinoaji nane cotta bureau ji tabaji ne jogui bureau ji tabaji wona oɗon jiiya ɗum ñande fof ayo ɗum joni wona n'importe quel sinoir tan immoto to ara wiyana sode bureau taba wona noon yarata ko organisation tigui woni ɗon kamɓe joni to ɓe goni to ko ɓuuri hen hewde koye wuuro woto ɓe goni way tan kono mbiya Sadel naɓe ni jogui mbaɗi keesel muɗumen kala ɗo commerce parɗo e tel type de commerce no wodi na waɗa jeeyetede komɓe coodata ko ɗum wawi jarde fof mbaɗa hen jawdi ɓe cooda an coodanaɗo o noon ka ɓinguel ka ɓi Sadel sa joyino commerce o lewru ma ndu fof on ko guittatan mbatta e keese hayso wona aɗa yoɓa a yebtata ko waɗa hen ko so tawi commerce o soda ko million ngaji ɗiɗi an yebtata million ngaji ɗiɗi kono so wiyama lewru fof ma waɗ ujunaji joyyi lewru fof ujunaji joyyi ma jahat lewru fof ujunaji joyyi ma jahat ɗin ujunaji joyyiji noon no mbayi hewde ni ko ɗin ballata kala ɓi Sadel jiɗɗo liggade e banggue commerce immi no wiye dasa liggo sa yi mbimi en dutto e ndema mbaɗen koye noon ko hande eɗen jogui kala ko ɓurno sattude ko pour mbawa remde mbawa wurde eɗen jogui nangue nana Fouta ndiyam nana Fouta dande maayo leydi nana Fouta probléme men hande sa yi en mbawa dañde no fewi en ndema ko cohluɗen ko hande en ngala matériel bawɗo remde goo ɗiɗi eɗen manka leydi jondi Abba Chérif so joguima walla Abdoulli walla Ousmane Ba so joguima guesa muɗum no waɗa 3 hectares walla 4 hectares 3 hectares walla 4 hectares yonani e ndema 3 hectares walla 4 hectares yonani e ndema sa yiɗi remde kono firti hunde ma ƴetta 400 500 hectares fayi dow so famdi ma yetto 400 500 fayi dow ɗon gartam woni ko adni mi wiidema noon sa ƴetti pomme de terre ɗo pomme de terre aɗa jogui variété mo ganduɗa amo yaltina 22 tonnes hectare fof ene yaltina 22 tonnes Sénégal eɗen jogui variété mo ganduɗa mo immoro en Inde amo yaltina 15 tonnes par hectare won variété gonɗo ɗo henne mbaɗaɗo testé Sénégal amo yaltina 22 ha 28 tonnes par hectare ayo joni sa ƴetti wuuro wagono Sadel ni a wi remoɓe ɗon ɓe fof yo ngar ɓeɗel ɗe fof ndendine watte leydi gotiri kayru fof ndi reme pomme de terre a dañi 500 hectares o a remimo pomme de terre wat 500 hectares multiplié par 22 tonnes mais est ce que ɗum ne martoto men to par ce que hande joom leyɗele ɗe est ce que ne jaɓa woppude leyɗele mumen wonɓe ngara par ce que heewi koɓe punta hen est ce que so tawi wona rennideɓe kamɓe fof goto joguiɗo o holno waɗirta développé hawo wuura hen taw wona e poste makko tan haɗata ndema ka hol solution tan jogaɗo hande mboɗo jogui 2 hectares walla 1 hectare walla 2 hectares holno mbawatmi remnude ɗum hami wawa wadde développé ko joguimi ko ayo joguiɗo 1 hectare walla 2 hectares no waɗi toujours produit ji ɗi ganduɗa aɗa wawi ɗum remde jiiya hen hoorema eyyi ɗum ko ndema gonka toon hande ka tan ɗum woni ko mbiyata agro business ko ɗum nan toon hande yimɓe ene mbaɗa ɗum nayha kono jinmi wiidema Karara ko ɗum wona ɗon dañirten fawru Sénégal ndu wona ɗon ndu immorto fawru ndu no wawi immorade sa yi mbimi Fouta tan ko organisation ji nan toon hande ɗo henne France ala foof wuuro Fouta go association mo wodani ɗo henne gonga walla aywa
association ji gonɗi ɗo en ɗi association sadel gonɗo France o on association hande so rolima on projet wiide kala leydi remetenodi nder sadel hande ko oɗon association joguimo association kanko jogui kala leydi ndemetede nder sadel kala babiraɗo walla yummiraɗo walla mawdiraɗo walla miñiraɗo joguinoɗo ɗum guesa muɗum wiyama guesa muɗum yo artu janta e guesa keddiɗɗe ko ɗon woni caɗele ko ɗon noon poɗɗen yettade ɗon noon wawi ɗon yettade tan ko association ji gonɗo en ɗi aɗan ɗum wawi wonde ko association ji gonɗo en ɗi kamɓe jogui kamɓe aɓe jogui toon konngol mais kono hande ɗo balle natti wodde ne woodi ceerif ne woodi kono a wawa dañde ballal pour neɗɗo goto a wawa dañde ballal pour association yimɓe tati walla yimɓe nayo kono sa wi min komi wuuro mi waɗi créé coopérative agricole o wiya o coopérative agricole wuuro Sadel son yimɓe nogas e nder Sadel ɓen kay nan ɗo henne Sadel naaɓe yimɓe nogas Sadel naaɓe nan ɗo henne ɓe ganduɗa ne jogui leyɗele toon ne jogui guese ɓen so ndendini guese mumen mbatti ɗum guesa goota dañde matériel muɗum sattani dañde engrais muɗum engrais wonima en gar hen par ce que engrais en cotta engrais min ndema kalami ka ala engrais en cohlani engrais ma en dañ matériel muɗum ma en dañ yimɓe muɗum te kadi ma en mbaw wadde hen créé emploi ji ha mbaɗen leydi taw ko ɓiɓɓe Sadel tan liggono hen kañumen naftorto mburu mo guitta ɗo par lewru aɗa neldo o ɗo e duuɓi ɗi tati nata neldudema an par ce que amon toon jooɗi eyyi on programme amo woodi ene wona enen sa yi ndema men en donkiyoya ko milliardaire uji joom jawɗele en ko ɓen jogui ndema meɗen joom jawɗele noon ɓen so ndemi jeeyata koɗo jeeyi ɗo ɓuuri wawde yeeyde ɗo ko ɗon jeeyi yoroyta kono so tawi ko wuuro ngo mum wiya yo ar rema wuuro ngo mum so remi guesa goota matériel muɗum lijjitama no foti lijjitirede ni wonko ganduɗa tan wawa wittede ha laaɓa e nder ndeɗo yewtere kono on organisation omo wawi immorade tan e nder association ji men gonɗi ɗo henne ɗi guure men ɗe d' accord la joni mi rutto hen ɗo seet tan balla kamin minnene on banggue imagine neɗɗo joguiɗo o ala doole mo jogui leydi wonko remata ko wayno pompiteére so ala doole ko gonta eyyi holko wawi remde kanko joguiɗo leydi o wawa wuurde hen taw so tawi ene jara walla jarani omo wawi moftude ɗum janggo so sohloyama taw kala sohloyama wawi yaltinde ɗum ɗen ɓiɓɓe o wawi lorde walla ɓiɓɓe o wawi remde eyyi ɗen ɗum no ɓiɓɓe muɗum no mbaylidir hay pompiteére mo kalɗa ɗo o aɗa wawi ɗum remde kono ndematama ko contre saison ko wiyete contre saison ko saaha mo yimɓe fof ndemata pompiteére so tawi ala coodowo ala contre saison a dañat coodowo tan par ce que contre saison ko nden woni ɗo pompiteére nde ɓuurata so yimɓe fof ndemi pompiteére joni an mbasa remde pompiteére ndema kanjal donc an toujours won au contraire quoi voilà so paye kanje an paya goɗɗum par ce que ɗum woni kamɓe ko mabɓe ko so heewi ɓe donki yoɓe moftu wantirte walla bona an ɗo ndemata kanjal ɗo on saaha taw kanjal ala e marché ɗe ɗon on saaha kanjal heewani so kanje ma jalti a yeeyatɗe prix fort eyyi ɗum en paate banggue commerce natti wonde banggue développement ɗon ko banggue commerce tan kalɗen mais so tawi ko banggue développement to jaaɗen banggue développement o ha joni min mbiɗa arta hen par ce que ɗon affaire nde fof woni sa limi guure tati takkodirɗe e nder Fouta walla a wi Sadel a wi Dondou a wi Guijlon ɗeɗo guure fof koye diwan goto goni wonno waɗirte organisation te kadi ndema wona ndungu ha ndungu tan wawi remede ndema so hatnama e ndungu tan yonata yimɓeɓe par ce que sen gari on no kalɗa ni wona kuppudema hande gure dande maayo wonɗe jimɗe e maayo ɗe kewɗe hikka ene mbawi mbiyen ndemata ɓe ngala machine aji ndiyam ronkama sayed nanɗo depuis 1960 kono hande a yelɓe jomum wiya remi hectare hande ɓe paate 0,25 janggo machine aji ngala caɗele ne kewi engrais ne seeri koɓe jobtata ɗum ndema jobta ha banque rewma mais hande enen ko kalɗa ɗo ko onon waɓe hono moon hande est ce que hande on mbawa dañde solution aji ko wayno leyɗele développé walla ONG ji wawɓe wallude par secteur exemple ko batte ndema holɗum joni holno rawrete taw wona association ji walla onon anduɓe ɗum ɗi holno mbawɗo ɗum par ce que hande situation est grave hande l' état garɗo o ne yiiɗi yo yimɓe paate ndema kono hande ndema ka ronkama holno remorte kono ndema individuel o wol yahoɓe hande wol joguiɓe machallah ndema konta ko neɗɗo goto jeeyi walla étranger ji gara cooda leydi ɗum hande ɗum alano ɗum a dañata ɗum ɗo e Europe étranger ara sooda leydi a luɓert tan walla mbaɗɗa prêté enen noon jomum sooda wona hen so gayni yeehi lawmum sooda mais joni holno ɗum hol solution on solution holno wawi dañirde tan taw ko wawɓe wallede taw jomum noon ko wona ɗo woni taw ko to leydi men to ayi ɗo no waɗi coopérative uji
coopérative agricole ɗo hay agriculteur goto hay demo goto remata ha gayna yaha yeeyoya ɗum wodani ɗo sa soñi a gayni pawɗa koto fawru ndu ko coopérative sa ari a peesat ko joguiɗa ko jaaha lawol ma a yuppat ɗon tan camion ma jaaha lawol ma so lewru ma yimɓe mbiranma e compte ma kalis ma ko waɗi noon ko coopérative o rendinta ko sa wi diwan la Havre joni kala demoɗo enne beele aɓe jogui coopérative mabɓe kamɓe foof ko on coopérative joguiɓe sa yi mbiɗa haalama haala association ji e rendinde leyɗele ɗe wadde leydi gotiri pour wawde remde ko ha dañen ko way noon dañen coopérative par ce que sa dañi coopérative toon joni ma waw dañde partenariat coopérative e coopérative arata wallude neɗɗo goto kono ena walla wuro hurgo coopérative no way arde walla wuro hurgo adda technicien ji adda ingénieur uji adda machine aji adda foof pour wallodirde e wonɓe toon ɓe enen gure men gonɗe ɗo henne ɗe ɓe mahi hôpital uji ha wayno leydi nder Fouta en mahi école aji en mahi dispensaire uji en mbaɗi taliji ɓe nanni courant ɓe gaddi ndiyam ɗum foof ko diaspora naɓe mbaɗi ɗum gonga walla na gonga ha joni keesuji no godi no piye ɗin keesuji ko ɗi piyata ko so yaltinama gure tati so ndendi pi hitande wotere jaltini mbayi mbi ɗum ɗo mbatten ɗum koye ndema mbimami ɓiɗɗo ɗiɗo ɗeɗon gure tati ɓinguel mabɓe ɗo e duuɓi joyi wonta ɗanno d'accord Ousmane to batte ndema to ene tiiɗi yimɓe ɓe hande ko heddi ko noon kadi sa wi ndema mbiya gaynaka hande jiiya neɗɗo jogui temedere sawru hoɗa ladde kono noon bandiraɓe hol solution kadi mbawɗen wallude neɗɗo tan o jogo ɗo aɗa yiya ɗo neɗɗo jogo nayyi sappo walla nayyi wiye ko ferme jogui buusani yakani ko ɗon ñamminta ɗon yarnata ɓiɓɓe mum ne jangga ene waɗa développé ko jogui ko mais non taw wona ñande fof tan ceeɗo yaade ndiyam hande en payi ga janggo en payi ga holno solution kadi mbawɗon heɗotoɓe so tawi ko joom nayyi hono gam mbaɗa andi a fuɗɗiɓe wiide a naata hen seeɗa mais holno mbawɗon wallirde ɓeɗon ha joni de question ma waɗi fayde par ce que ndema e gaynaka yaadi enen to men to a dañat gaynako walla daña demowo ɗo henne kala gaynako ko demowo kala demowo ko gaynako par ce que ko ndemata ko neɗɗo o sohlata hen ko ñamata ko neɗɗo o ñamani ko heddi ko ɗum woni ko jawdi ndi ñamata ɗum woni ko jawdi ndi hutorto ɗo henne ko noon yarata ɗo sa remi makka a gayni walla remi beele a gayni sa soñi beele ma a gayni huuɗo heddi ko kon huuɗo nayi ma ñamata kon huuɗo beyi ma e baali ma ñamata beele o ko an jeeyi ɗum woni ko jeeyoyta ko donc kala ɗo jiiɗa ɗo henne gaynako kala ɗo jiiɗa ɗo demowo amo jogui guesa omo jogui guese kala demowo mo jiiɗa an jogui guese ne jogui nayi to an neɗɗo koɗɗo e ladde an tan goto e ladde suudu ma eyyi so tawi hande an aɗa jogui nayi hande coggal eyyi ene mbiyata coggal nayi hande jonɗi beyi jonɗi baali jonɗi est ce que jomum wawa wadde wallede waɗa développé ferme mum guesa mum mbawi aɗa rema hen aɗa ñammina hen ko joguiɗa ko tawi hayso wadde transformation ko joguiɗa ko guura hen taw wona hitande fof ka jaaɗo ɓesgu ma ngu wawa janggude on domaine janggo e jaam wawa ɗum développé est ce que ɗum yontani ɗum hande wallude enen hande remoɓe men ɓe ɗon joni ko laamu ngo no jogui hen part de responsabilité wondi kadi ko modèle aji ɗi moƴƴani enen enfin wona moƴƴani ni ko doole men ko ɗon tolnino aɗani nden so tawi tan min komin juddu jeeri mi wurani Fouta kono so tawi mi ruttima tan e modèle économique walla modèle agricole gonɗo Afrique o gonɗo leydi men to Sénégal nden remete ko ndungu ha ndungu walla so yeehi ha maayo ngo ruttima yimɓe jaaha meɗa ko paale wiyeteno men da jaaha ndema e dande maayo he par ce que taw leydi ndi no leppi seeɗa eyyi kono en ndematano hitande ha hitande gasa eyyi ɗum no addano ɗum ko nden sa remi ha soñi ko coñɗa ko waɗe fawru jinnuɗa wuurdu ɗum ko hitande nde jawdi ndi joguiɗa ndi ndin il faut ndi daña koni ñaami pour ndi wawa dañde koni ñaami noon il faut ndi yaha ndi oroya il faut jaaha wuuro e wuuro ladde e ladde ha daña koɗi ñaami daña koɗi jaari ɗum noon hande on modèle économique hande o wawa continde on modèle wawa yaade modèle bawɗo yaade o ko holno mbawɗen wadde janggo ha coopérative uji ɗi jiɗɗen ɗi mbaɗɗen proposé yimɓe yo darno ɗi ɗin coopérative uji so darima ɓe so paye banggue agricole joom jawɗele en ɓe kamɓe koye mabɓe aɓe jogui rôle mawɗo moɓe poti jouer ɗen guesse goo kamɓe nayi mabɓe ɗi
so soñama gasi nayi mabɓe ɗi kanji poti joɗade e guesa he par ce que guesa ba hayso ko boni 2000 hectares wona 2000 hectares o fof remete lawol gotol o feccete so nayi ɗi goni oga banggue reme so oga banggue soñama nayi ɗi pata ga so yimɓe jeehi remoɗe ɗo nayi ɗi gonno ɗo ma taw jañe ɗe mbaɗi engrais leydi ndi on banggue kadi reme ɗum hayso tawi jeeyɓe guesa ɓe wona kamɓe jeeyi jawdi ndi partenariat ko nana wiide ma en gar ndema ka ndemanɗa ka taw ala engrais ko ɗum jiɗɗa arde hen ɗon ko goo ɗiɗi min ɗo enne France agence mo joguimi ɗo en o min halfina kala ko fate ko tubakoɓe mbiyata déchet alimentaire ko déchet alimentaire firti ko mbalitaji ɗi ganduɗa ko ñamele ponnoɗe ñamede ɗe ñamaka boni no weddoye ɗum joni ɗo henne union européenne koko yaltini loi mo ganduɗa ko wi ɗum il faut joni natta weddede par ce que ene wawi hen fewnede gaz ko mbiyata biogaz ɗe ndennintene poɓelaji ɗi gasi sa ñami tan padma gayni a weddima poubelle walla maaro ma weddima poubelle ɗum joni koko serdete poubelaji ɗi ceerdete kala ko fate ko defa walla kono ñaame natti rendinede e poubelaji keddiɗi ɗi ɗum ko banggue mum tan fayi ɗum joni so rendinama woɗi ɗo nawa ɗum ene fewne biogaz gaz uji botolaji gaz uji ɗi jiitaɗi Sénégal gaz on gaz ene wawi weltude e on mbalit goo ɗiɗi sa itti gaz o gayni gaz o koye ndiyam he iwara ndiyam mbaliɗɗam ko hen gaz o ittete kono so ɗum gasi mbaliɗo e hoore makko so waddama huuɗo en jañene koye noon ɗum wonti o wonta engrais naturel mais eɗe godi produit ji mbaɗa ɗum accompagné hay produit goto wattake hen ala chimique ala he batte mbalisaji men ɗi tan daña exemple weroma mango tan aɗa yuppa hen ay sa yi sadel joni eyi aɗa jogui terrain mawɗo eyi yiro mi rokka on kam secret ɗum ko secret tan mi rokka on gaska woro on gaska ni rokkuma secret tan yiro tan poubelaji plastique galle fof joƴƴina tan goto mbiyaɓe kala ko defɗon gayniɗon ñamɗon ko poɗɗon weddoyade ko juppe ɗo janggo mi wadde ɗo aran serde eyyi woto wat plastique en jamel en bulaji wala hen kono leggal en ñamde en wasintore fof hay technique en kono ruf yuppete ko sa hirsi a gayni ko weddete ko ɗum fof yo waɗe mélange eyyi nawa tan nokkuyel ma tan juppa ɗon juppa e nokku yuppuɗon tan weddo ɗon tan ladde yuppuɗon tan ko waɗi fof yo yuppe ɗon eyyi ko ñamde kala ko ari wopiren so leggal mum so cetal lekki mum ko wawi wonde fof so huuɗo mum ha heddo plastique tan e verre plastique en verre en jamdi en ala hen kala ko immoto e leydi na hen waɗede kala ko immoto e leydi walla kono wuura e leydi walla kono wuura ene wawi hen yaade anani ɗum joni so rendinama ɗon sohli tan ko gueɗel gotel saaha foof ɗum irte seeɗa ɗum irte kala no jiirɗa ɗum ko kalta ko waɗi fay larka kala no jiirɗa ɗum jiiɗa kono surka par ce que gilɗi gonɗi hen ɗi bactérie ji ko wuurata nder ko ko ɗum waɗata décomposé ɗum ko ñolnata ɗum ko ɗum woni ko wattata ɗum engrais ko on engrais on tubakoɓe mbiyata bio organique ɗum woni engrais bio te ɗo henne kam kala ko wiya ko e engrais bio jeeya an ɓuuri ande ɗum ko ɓuuri serde e kala kono yeeye e banggue ndema kañum ɓuuri serde on engrais joni an sa gollima gayni a waɗimo e guesa ma a sohlani sodoyde engrais joni kanko so tawi a rendini ha waɗi gilɗi tan haw fuɗɗima change ude haw ñola ɗum guittata cara e guesa ma gasi wonti engrais gasi sohlani goɗɗum i ɗum kay onon engrais kam ko tagui ɗum wiide compost nanɗo kene woni leydi saho men to joni so tawi ittude gaz o noon ene jogui banggue ɗo rewata woto wat gaz on jogui ɗo rewata gaz no jogui ɗo rewata compliqué en waɗi compliqué kam taw ka demowo kala ko galle ma ñaami ƴeewa exemple widuru ma tan widuru ma toggo suuf mbaɗa ɗon kippa pour luuɓeki ki kala ko defe wedde hen ha fuɗɗo ñolde so ɗum ñoli han kadine ha ɗum kadine yettimo e nokku ɗum guittoyta beddoɗa e guesa ma wonti engrais kala ko mbaɗɗa ne wawi hen wurnude kala ko mbaɗɗa ɓuuri moƴƴude ni hay engrais chimique o par ce que bonnata leydi ndi par ce que ko wonno e leydi imme leydi rulte leydi bonnata e batte ɗum noon bandiraɓe on nani ko monsieur Ousmane Ba haali ko engrais noon dañama joni de hankadi ene goyanno l'état o addanen engrais sohlani état bawɗo mum fof kala ko wasinteur mum ko ñamdi mum e yardu mum ko fate noon kono ummo e leydi ene fuɗa e leydi jomum yo ƴettu wooda ɗo waɗi widuru banggue hippa ɗum ha ñola so ñoli wonti engrais ma ko ɗum mbawɗa waɗirde ko liggorɗa kala noon e yaada hay sa jogui canel lekki weddu nder hen ko ari fo wedde woni maaro woni ɗum ɗo kala ko jiɗɗani ene yaada hen hay tew eyyi ko heddi ko noon darñe men question en gaari ha ɗon so tawi noon wol yiɗɓe noddude téléphone yo mbat 07 83 10 51 24 so tawi en dañi ƴettude yimɓe yiɗɓe posé question ngaji hono monsieur Ousmane Ba woni en direct gonɗen ɗo kam kon ɗo ko
on ji ko jardin suspendu wonde ɗo ko place o Havre en ji technicien o ma hollon hen Ousmane Ba en gummima en dañi alternance goɗɗo keso ari extrême droite en mbawi ɗum extrême droite eɗen mbiyatano Diomaye Faye yo Allah hokkuma ko jogui ko no yittinta ni premier ministre Ousmane Sonko mais guila ɓe jooɗi cowune waɗi holno jiiruɗa l'état keso garɗo o par rapport e l'état gummiɗo ono hon analyse ma mo joguiɗa hen ɓaɗo mbiɗa kam politique an halta politique kono en mbawa yaade oɗo situation taw en kalani eyyi gonga miiɗa woɗude e nder politique he kono ko gonga en dañi alternance président gonnoɗo yeehi keso ari keso ko ari faade joni ko coow heewi par ce que coow o hebbini ɗum ko gueɗe ɗiɗi coow o hebbini ɗum ko yimɓeɓe no padiɓe no feewi aɓe pada no feewi goo ɗiɗi haade mabɓe hebde laamu ngu wonko heewi koɓe kalno te koɓe kalno ko so tawi ko kalnoɗa ko sa haali ha heewi a wi somi dañi ko ni mbaɗami a heeɓi ɗon a fuɗɗima rumtade aɗa wiya ko mbiyanoɗa aɗa waɗa ko natti waɗa ɗum wadde ɗum ene adda caɗele heddoro noon heddoro ko pour la première fois dañɗen laamɓe ɓe ganduɗa ndewane laamu ɓe ganda laamu est ce que ɗon ndeɗon toɓɓere c'est important neɗɗo jooɗ neɗɗo daro heɓa ɗon ene haala politicien ha heɓa laamu jotowi on wawa wonde est ce que ɓe gammata anduɓe ngala e ndiɗon leydi anduɓe no mbayno leydi ni wonde ko leydi ndi wonɗon ndi toynino ko kala kalɗo yummum ƴette walla bammum ƴette te kadi anduɓe tigi ɓe wona kamɓe jogui konngol nder sénégal sénégal sa ƴeewi plateau ji 10 ha 20 e nder ñalawma goto foof haalte nden ko politique haalte ko droit par ce que hande ɓiɓɓe sénégal sa yimi hen 10 jeetatoɓe janggi ko haala wona gandal ko haala janggi koɓe jangge haala ko ɗum ɓe kollata jamanu o ɗum woni ɓe jaaha e plateau ji ɓe kala tan ko haala yimɓe min mi meeɗa yiide plateau sénégal no jooɗi mi wiya sen mbaɗi ma ndema men yaaru yeeso sen mbaɗi ma en mbawa fewnude oto sen mbaɗi ma kotki men change min mi yaani politicien ji men ne kaala ɗum min jiimi tan ko politicien ji men na ƴetto yimɓe no mbiya ɗum ɗo moƴƴani mbaɗen dani wonɓe hande ɓe ɓe gonani hande ɓe noon foof ko gotum heddoto noon ko enen sénégal naɓe ɓe enen heddiɓe ko enen poti dañde haqqillaji ganden ko jiɗɗen ko nodden haqqillaji meɗen ganden ko jiɗɗen ko kuccinen ko jiɗɗen ko eyyi kono wona absence de courage wona ɗum foof heddi tan noon ko populisme heewino e sénégal doole ha yettima ɗon kono noon hatta kala laamuɗo jooɗiɗo enen mbawɗen ñaagade tan ko yo laamu ngu yaaru yeeso par ce que so laamu ngu waɗi réussir ko enen fof mbaɗi réussir ko sénégal so laamu ngu waɗi échoué waɗi en perti duuɓi joyyi ko sénégal perti duuɓi joyyi noon e nder aduna he wona duuɓi joyyi e nder aduna he ko duuɓi 50 kala laamu tardu ngu duuɓi joyyi tardi duuɓi 50 par rapport e laamuji keddiɗi ɗi eyyi enen sénégal noon eɗen poti renade ɗon nde firti ko kalnen yimɓeɓe kono wona kala mbaɗo politique yo haalan jamanu o kono wawi wonde min sa yi mi ruttima ɗo hen joni mbiɗi nodda association ji men Fouta gondi ɗo henne surtout noon Dande Maayo naaɓe kala hen cohluɗomi nodduɗomi wi kam minen association amen o mi yiɗi wadde projet nder Fouta pour ha mbawen dañde développement e nder Fouta min komi parɗo mi ñagaki mbuuɗu mi ñagaki buɗɗiɗi mi namnaki jobdi mi namnaki hay batte ko gandalam ko min jeeyi mbiɗa wawi wadde partage mi ara mi waɗa partage ala probléme calimi tan ko neɗɗo goto ɓolto joom jawdi walla baaɗo wonde fof noddami wiyami ar walla mi waɗirdani mi woda ko dañmi min ko ɗum calimi an jiɗɗa ko wallude diwan wona individuel exactement mais est ce que nguɗon laamu no ngo fuɗɗori ni cikkuɗa ɗo e 5 ans soɓe changani jaɓɓal nafoore leydi sénégal soɓe changani jaɓɓal 5 ans timmata ni ɓe mbatta e 5 ans e laamu he aɗa andi min gueɗel gotel no hulɓinimi eɗen mooli Allah noon eɗen mooli Allah kono sénégal eɗen jogui probléme justice sociale par ce que mbiten justice sociale ko enen kono wiyete justice sociale sénégal ko ɓe paamiri ɗum ko so neɗɗo kaari tooña yaha e laamu soke kaari tooña yaha e laamu wa sokede ko ɗum ɓe mbiyata justice sociale te ɗum wona justice sociale justice sociale firti ko leydi ndi jibinta ko holno mbawɗen wadde ha kala ɓiɗɗo leydi ndi wawa hen dañde photo he enen fof poten hen ɗum woni ko ala sénégal ɗum noon leyɗele ɗe ɗum woɗano ɗe fof leyɗele ɗe musiba bonɗo yana e majji France ɗo 1789 lamɗo moɓe lelnumoɓe kirsi ko ɗum adduno ɗum
dañɓe ɓe ne ɓeeɗo dañde wasɓe ɓe ne ɓeeɗo wasde ko ɗum adduno ɗum Russie ko wiyete révolution des SAR ko ɗum adduno ɗum Mexique révolution bannotono ko ɗum adduno ɗum ɗum noon nana jeemo Sénégal andi ko noon woni noon ko Sénégal hannde so wiyama ken 18 millions habitants min mbiɗa sikki en timmi 25 millions habitants e nder 25 millions habitants o wiyama 80% dañani duuɓi capantati ça veut dire que ɗo e duuɓi 30% kadi keɓani 18 ans 30% heɓani hay 18 ans ça veut dire que ɗo e duuɓi sappo en gona 30 millions est ce que ɗon nde ɗon toɓɓere arti ɗon est ce que en jogani est ce que non Afrique en jogani tardude par ce que Europe no gonno suka anda wiye ko Europe weeyi hande haɓe nodda africain ji européen ji étranger ji yo ngar ɓe mbi ko Europe weeyi no woodi mais est ce que enen hande ɗo ɗo gonɗen en jogui jeunesse sen kutoraki jeunesse mono politicien o goppen ɗum est ce que janggo so tawi Afrique weeyi ɓurta jawade caɗele ayi cukago e nder Afrique ɗum foti wonde doole Afrique par ce que cukago woni doole ɗo henni joni sa nani yo l'Europe weeyi ko wurata nder Europe ko nayi ko ɓuuri hewde ko woni sukaɓe ko ɗum woni dynamisme o ustima hay soɓe jiiɗa immigration waɗat tan sibi ko ɗum jogoto leydi ndi Afrique noon ɗo e 2035 wonata continent ɓurɗo hewde yimɓe aduna he ɓurata wadde peuplé en birtoto Inde en birtoto Chine e nder population sen mbaɗani politique aji puɗɗi waɗede guila joni ɗi ha ɓiɓɓe men ɓe mbawa liggade leydi men ndi non seulement en jahade e musibaji bonɗi goo ɗiɗi en metta yiide développement ɗum adnimi haalde haala diwan sa yimɓiɗe haala diwanuji tan par ce que mi yi richesse gonɗo e diwanuji men ɗi mi yi possibilité gonɗo e diwanuji men ɗi te kadi so yimɓeɓe keɗima tan sen mbaɗi testé mbaɗen tan hayso ko essayé hayso wonata mbaɗen essayé tan sen mbaɗi essayé so woni wiye Ousmane Bade haalino woni donc oɗo waaji amu wonko andi wonko walli en ɓe nafi so tawi wonani kadi wiye warin ɗo haali min ƴeewi kono gasani voilà kono kam il faut tan ɗum ende ɗum woni ko adni wiirema jeunesse Afrique o kanko woni doole Afrique hande jeunesse o il faut patirenmo e ndema il faut patirenmo e transformation il faut patirenmo e industrialisation mais ɗum fof noon pour wawa wonde il faut enen e guure men ɗe mbawen dañde no liggoriɗen ɗum d' accord Ousmane Ba en gari hay nokku dernièrement mo holko jejjinɗen ken kalan ko jinɗa mbaɗen dabo jiɗɗen gabborade wonno haqqille ma taw en kaldani andi ɗo sa halni bandiraɓe yeɓoɓe DES TV ene belto no gandi technicien goɗɗo caggal o fuɗɗima tampude kadi ƴeewen en mbaɗi 1 heure ko ɗum mbinɗen holko jiɗɗa hen toɓɓere nden kalano par ce que enen min ma mbawi halɗo ha weeta won noon ko haalade joga joni holko ɗo mbawɗa wadde aborade on bagi a jarama mi weltima no fewi mi salmini kadi gongol bandiraɓe ɓe foof no mbiɗa ni ko noon en kaali ko heewi mataw en ƴettat rendez-vous tan lawol gongol garen kaalen holno mbawɗen wadde ha enen diaspora naɓe wonɓe ɗo henna ɓe mbawa dañde galleji leyɗele men to taw tampere ala par ce que eɗen gandi kadi enen wonɓe ɗo ɓe foof en puntama e banggue galleji enen foof kalisaji men ñamama ɗo te en jiyani morso galle eyyi kono kadi possibilité ji ne goodi pour janggo mbawen dañde galleji Sénégal tawa rewane puntiji baɗɗi ɗi ɗum ene woodi ene wawi wonde koma yewtude tan mbeɗa andi ma ñalawma goɗɗo en tan ha ɗo jewtuden ɗum ene waɗi kadi façon ngaji goɗɗi ɗi ganduɗa ene wawi marede ɗi gonɗa eɗen liggo hen janggo e jaam so tawi wonɓe ɗum waɗi intéressé banggue Afrique to so noddi kam tan min wawa wallodirde muɗumen kadi mi holla ɗumen damal no ɗin maadiji mbawi waɗirede Afrique tawa tampere wodani inchallah bandiraɓe wonɓe Europe wonɓe Afrique kala jiɗɗo remde jiɗɗo maade jiɗɗo wadde développement banggue mum association ji ɗiɗo mbawɗo woni fof no mbawa wadde contacté Ousmane Ba ɗum on noon garuɗen ɗo hande bandiraɓe min ñagui yafuya haza assalamu aleykum wa rahmatullah yo Allah hokku en ñallude e jaam on jarama